weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to sillare wo silla worgo e nder galle Demba Huudu Talla ko on waktu yoni ha to Sinthiou Joom Diara e nder galle Ceerno Mamadou Ndiaye Sile Ndiaye ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi ndi Sénégal délégation gouvernement mo leydi Sénégal jagorɗo faggudu leydi ndi ne tawi toon to États-Unis d'Amérique jonde hakkude makko e FMI tambiɓe cetal koppareje windere nde teskama faggudu leydi Sénégal ene ɓuuri tan yatirde caggal no feewi to leydi Mauritanie duuɓi 6 wonande ko hoorejo leydi Mauritanie kami hoorejo leydi France jiidaka jillumuma ñalawma hanki o Mohammed Wuld Cheikh Al Ghazouani ne yaadi yogay jagorɗe jonde ko fate kaldigal kam yogay ciifande ɗon ɗo ceerigu woodi hakkude leydi France kame yogay leyɗele Sahela to leydi Mali région de Kaya armée leydi ndi holliti waɗi toon fiyande e nder opération mo dogo kolo ɗum noon koye nder diwana mo Sandare ɓe kolliti ɓe keeɓi hen fandare ngam yoɓade toon pittali hewɓe e joguitiɓe leydi Guinée Conakry jagorɗo affaire étrangère leydi ndi holliti hanki o ɓe jaɓɓima ken tolno e 120 ɓiɗɗo guinanaɓe taw ko wurnoɓe toon to leydi Mauritanie taw ko ne guuri kaɗɗam toon to Zouayrata hewɓe hen kolliti weltare men mawde no feewi toon to leydi Soudan hande waɗi duuɓi 3 tengurengo wonande kareli wargoji viol e lepte caɗele ken tolno e 14 million dogui suuɗoyade banggueji goɗɗi ɗum ko hakkude rifoji ɗiɗi généraux ji kabruji men manaw min hattantomo en orient piyande mawɗe hande o nanama hakkude Israël kame liba musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena gorelte ko aadi yanke mo firtata aadi e jayde mon weltare TV gorelte ko aadi yanke mo firtata aadi e ɓen safrotoɓe mum kala gorelte holliti wonande ɓen safrotoɓe mum kala kolliti mbi'i alhamdulillah ɓen tampunoɓe to banggue ɗaɗi musoji puƴiɗo yahata juma ni jama ni jokkoyde enɗam kala gorelte holliti ɓen ɓe nangata taare joguiɓe caɗele diabète tension ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru eɗin fannuji kala hewɓe kolliti dañi hen jaam hay so tawi woni rafiji ɗin jangtuno kay gorelte kala gorelte ene andina dendagal bandiraɓe kala ko haako koko haako naturel iwko toon to Corée Nord ari ko wallude e safrude a wulnat tan aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa an jiɗɗo andude ko woni gorelte jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte ma janggan hoore maɗa kala muma so tawi noon ko tonggode gorelte jiɗɗa hebde beele mbawa jokkodirde mabɓe so tawi gonɗa ko juude guuriki jokkodirta koye sohna Guedda Sy mbatta ko 00 221 77 267 16 66 so tawi noon gonɗa koto Saint-Louis jokkodirta koye Mamadou Diop to nokku biteɗo Balkosa Juma Abbas Sall mbatta ko 00 221 77 417 83 88 so tawi noon gonɗa koto Mauritanie Noksoɗa jokkodirta koye Adama Niang ɓurandirede Boynasa mbatta ko 00 222 47 85 20 96 so tawi noon gonɗa koto Pété jokkodirta koye Aboubacry Sangota mbatta ko 00 221 77 574 25 51 so tawi noon gonɗa koto Sinthiou Bamambé jokkodirta koye Al Housseynou Hamadi Ba mbatta ko 00 221 77 204 55 90 so tawi noon gonɗa koto États-Unis d'Amérique jokkodirta koye Abou Sow Kawral Fouta Business mbatta ko +1 34 77 01 56 77
so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkondita koye Haruna Ngayda mbatta ko 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gonelte e jeesemen dañen hen jamma kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe jaslari sappo e joyi seeto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom yonti kumpital men ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo men guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba wonande gouvernement mo leydi Sénégal jagorɗo faggundu leydi ndi Abdourahmani Sarr kame délégation mum ene tawe toon to États-Unis de Amérique ɗum noon ko jonde hakkude muɗum e FMI woni catal tambingal faggundu walla mbiyen koppareje windere nde ɗum noon ko yidde kay yurnitade ko fate ñamale kono kadi ko fate ɓeto golle hakkude faggundu leydi ndi Sénégal kamne wonde catal FMI garti hen lugguiɗinade kono ƴeewede Sénégal hande o ñamali mum ne ƴelliti no feewi to banggue faggundu mum ɗen gueɗe kala ene jatiri caggal no feewi hayso tawi woni tiiɗalla kam teskama e nder nde hitande ne joga kulhuli ɗo kadi e kitale payade walla ni ɗo e saaha payaɗo ma ɗe ɓeydade tidde seeɗa nde tawno wonande ɓeeto yaltungo ko ɓeeto ngo ganduɗa ene ɗeeɓi jibde wonande gouvernement mo leydi Sénégal to banggue faggundu gartaten koko faɗi banggue batu heɓanade Daka mo Madina Gounasa on batu yuɓɓinama hanki o e nder Dakar lamorgo leydi Sénégal e tawtorede jagorɗo gueɗe nder leydi kame jaccingo laamu woni Mouhameda Bamba Cissé kono kadi e tawtorede délégation joɗaniɓe ceerno Alhaji Ahmad Tidiane Ba khalifa mo Madina Gounasa kono ne kadi ne heena wonande ceerno Siradio Sow kami gouverneur région de Kolda ne wonde Moustapha Ndiaye délégué galleji diina ɗi kala ko fati diina kamɓe kala joɗoɗi gam ƴettude juɓɓudi e peeje ko fati banggue golle Daka Madina Gounasa mo ganduɗa jogoronde kirɗel mum ko sappo e jeetati nduɗo hen lewru ndu gonɗen avril ha nogase jeeɗiɗi mayri so haaji jomiraɗo kanko jagoɗo o hollitiɓe ƴetti hen peeje mawɗe no fewi to banggue nden ka e kisal Daka o hay jonde mum e gueɗe mum kala eɗin fannuji kala kono kadi gueɗe kewɗe ma mbaɗe hen ha yimɓe kala ɓuura wonde juɓɓudi yagara taw kadi koye neware tawno wondi e nden ka e kisal e ɗeɗon gueɗe kala muɗɗuma ko fati e nder eɗen gandi nder ko fati nder FJ mo ganduɗa ko eɗen gandi ko catal ngal ganduɗa ko laamu leydi Sénégal ngal ittata koppareje ñamla sukaɓe ɓe ganduɗa duuɓi sappo e jeetati duuɓi capantati ko fawi ko ɓuuri ɗum kala beele jomumen mbawa darnude entrepreneuriat mumen mbawa gollade ardi ɗum noon ko sohna Aïda Mbodja jillu makko o holliti finoɓe e nder diwan mo Kanel oɗo saaha wonande kay ɓen ñamlaɓe ko yoɓata ko heewani beele woɓɓe kadi mbawa tigui ñamlede nde tawno ɓe so ñamlama gollorima ha dañi ko jooɓi yo jooɓa woɗɓe kadi ñamlite ɗin haalisaji beele jomumen garta e hoore golle haalisaji men mbawa gollinde koye men o holliti ɗe gueɗe ne ngakki no fewi o erima finoɓe e falde Kanel ɓe ganduɗa gona yoɓɓe ko fatiɗen koppareje nde jomumen ɓurata kay wawde tigui artude e ɗiɗon fannuji beele mbawa yebde ɗeɗon ñamale jagorɗo affaire étrangére mo leydi Sénégal holliti fandare mum ko ɗo hen e duuɓi ɗiɗi mahde taw kadi ko galleji ɓen gollontoɓe leydi Sénégal yogay leyɗele taweteɗe nder Afrique ko wayno fannu diplomatie ha tenti consul général ambassade ɗen gueɗe kala holliti ɗum noon ko ambassadeur mo leydi Sénégal taweteɗo toon to Abidjan laamugo leydi Côte d'Ivoire woni Peul Benoît Sarr o holliti oɗo saaha ɓoyata toon to leydi Côte d'Ivoire laamu leydi Sénégal mama toon galle Sénégal taw kadi ene waɗa hen nokkuji ɗi ganduɗa ko saluji mawɗi ko fate conférence culturelle e gueɗe kewɗe taw koye dow ɗiɗon fannuji kala muɗuma jaheten ko toon to Rissa Toll to noon ko lay tol fewnoɓe
kayitaji jibinande woni mbiyaɓe teeb ɗum ko caggal nde koɗo goto nangira ne fewna on kayita toon to posto resa toon to poste mo roso caggal mum noon on kayit ko fo kayita wona gonga e gonga to banggue carte d'identité kami acte de naissance kala jeeyi sababu noon rewido ha on haali kan haala Mariame Diagna toon witto noon waɗa hen ha tawa kay on nanggaɗo wiyete ko Adama Fall taw kadi liggoto ko toon to mairie mo risa tol hakkude ujunnaje 4 jeegom ko fayi ɗum woni koɓe jeeyata ɗiɗon fannuji kala o sano loskoji kewɗi ene jokki e dow oɗon sifa gouvernement mo leydi Sénégal holliti ƴetti pellital ruttude gonnoɗo hooreji leydi Sénégal teddungal woni maître Abdoulaye Wade duuɓi mum temedere so haaji jomiraɗo wonata ko nogas e jeenayi lewru me fandu ndu ngam darde makko e darnademo Afrique teddungal to banggue beele Afrique najo heɓa teddungal e fannuji kewɗi kala holliti ɗum ko jaagoɗo pinale ñeñal to banggue tourisme Amadou Ba mo leydi ndi Sénégal gartaten koye accident wonande musɗo baɗɗo e nder balɗe ɗi tan Sénégal wasi dadi mum ɗiɗo woni polisaɓe ɗiɗo hen goto noon ko Sara école wonande Mariama Niass ene tawi nder Dakar so tawi noon ko goɗɗo koye lawol autorité péage mo Touba kamɓe ɗiɗo kala oye noon wasi fittanum ko hanki o woni talata o so tawi noon ko goɗɗo ko ñande altine nde subaka wasi fittan muɗum taw kadi koye sifa on accident lawol Touba on noon woni Boubacar woni on basɗo fittano mum woni mbiyata Oumar Ndiaye goɗɗo noon ko Boubacar Ndoye ɓen polisaɓe ɗiɗo mo hanki o noon oto ono waɗiri accident ni ene hawni oɗo saha noon enquête aji luggi ene e sifa muɗum suka Sénégal najo mo duuɓi 16 nottotoɗo Baye Biram Fall gurɗo toon to Angleterre taw koye nokku biyeteɗo Petersburg ko kañum woni baraɗo toon ñande 12 avril sanga 19 heures ko diɗɗal sukaɓe nayo ko ɓen mbaɗema ko laaɓi kono kadi teska en ko sifa ciisam wonande guuri ko wiyete rasisiyagal hen goto ko duuɓi 15 duuɓi 17 hen ɗiɗo ko duuɓi 17 16 ɗiɗo worɓe ɗiɗo rewɓe kamɓe kala nayo ɓe mbiyama teeɓa oɗon saha noon leskoji enen jokki e dow oɗon sifa ko babiraɗo goto joguiɗo cuddiɗo mum e sukaɓe mum ko kañum yaltini hoore mum aduna ɗum noon o ƴetti ko ɓoggol o tawa komo welta e lekki ɗum ko toon tonnoto ɓandu makko noon ƴettama nawa toon to morgue mo Thiés hôpital ngam leskoji mbaɗe ƴeewe ko jeeyi sababu teskorakamo noon ko fati banggue raafi walla gueɗe goɗɗe kala ne wawi taw ko woni caɗele jeeyata oɗon sababu dossier Pape Cheikh Diallo Djiby Darame o dossier mo ganduɗa hande ene ɓeydo tan yaade ɗum ko hanki o jagga goɗɗo biyeteɗo Sharif Ali Diata ono liggoto koto mairie mo Ouakam onne kadi téléphone tawama hen jokkodiral to banggue luuɗiyankagal gorkati en hakkude muɗum nonne kadi e Djiby Darame kono kadi hakkude mum e biyeteɗo Ibrahima Magui Seck kame Pape Cheikh Diallo onne kadi oɗo saaha ene tawe juɗe dadiɓe leskoji ene jokki e dow sifa makko jeheten ko toon to Tambacounda wonande Mamadou Sow eɗen gandi koma Sow wonande oɗo saaha kala ɓurɗo ɓayde hande o e nder laylayti rendo to banggue pewnugol hélicoptère jiyaɗo ne weeyo ha wiya o hélicoptère mo fewni o ene wawi diwde ken tonno e 200 kilométre jeeyi sababu noon délégation RTS yino toon laamu ngu noon ƴettino délégation ngam yaade toon to banggue armée leydi ndi hebanade ɗen gueɗe beele wawde kay ƴewde ngal karallagal e ñeñal ko woni kala tawa noon on hélicoptère jiyaɗo ne weeyo wona kanko o holliti hélicoptère mo fewni o on diwata bougata nde tawno jamɗe ɗe e ko yaate en kala ala kala ko wawi hen diwde haydara woni noon haala mawka kame ñiŋoje mawɗe no feewi e nder réseau sociaux kame laylaytiren ɗo kanko Mamadou Sow noon o holliti o meeɗa wiide hélicoptère mo fewni o diwi e ɗeɗon gueɗe e ɗin fannuji kala ma en garto hen so tawi dañi demal jokkodirde makko o wawa laɓɓitinde yimɓeɓe
oɗo saha haalaji jaltuɗi ɗi ha tenti noon e ñiŋoje dewɗe hen ɗe kala jeheten ko ton to wuro teddungo hakkunde Madina Gounass e Daka mo Madina Gounass taw yen toon Amadou Samba Lo oɗo saha ɓattogol Daka mo Madina Gounass toppitiɓe ndiyam jarateɗam hakkunde wuro teddungo e Daka Madina Gounass nan dari darde tindilan kañumenne kadi fewnoɓe ɗin kuraji kala ene artana men hen Amadou Samba Lo to wuro teddungo Madina Gounass. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sar Abdoulaye Sarr mi saminima kadi mi jumama mi samini dendagal bandiraɓe troɓe Weltare TV weltare ɓiɓe fulɓe alnodinma Sar Abdoulaye Sarr kabruji men ɗo e wuuro teddungo Madina Gounass ha e Daka Madina Gounass fodde balɗe 4 hande ɓen wiyeteɓe Asifor ɓe ganduɗa ko halfinaɓe ko fate alhaali ndiyam ko ɗo daaki fodde balɗe 5 hande ɓe kolliri dendagal forage uji 4 tawete uttitugo Madina Gounass ha forage uji 3 tawete toon to Daka kanji kala ɓe gaari ko waddede ko wiyete entretien nder e boowal kala kamɓe kala noon gila nden ɗo ɓe goni kala hen loyndu kala hen kadi château d'eau ɓe mbawi yaltidde pompe ɗe ɓe daari tuwoji ɗi so ala ko yuli hen ɓe daari pompe ɗe so woni ala ella gonɗe hen kono gati so ala gonɗe ella gonɗe hen ɓe nattina nder wasano wano so woni ella gonɗe hen safre ha sella ɗum saabi noon oɗo saaha ɓe gayni forage ɗiɗi taweteɗe leegal Sharab ɓe jaabani to leegal Sifaw on forage en tawe toon onne kadi ɓe jaabani toon ɓe ƴeewi kanƴe kala alhamdulillah mi e ndewi lawol ha nertini noon kadi leegal wiye Missira hirnage wuuro ngo toon kadi forage ene toon toon kadi ɓe mbawi kadi ƴewde forage o nder bolɓe ɗum entretien ɓe tawi foof ene rewi lawol hay ceerno goto ngala hen on forage biyeteɗo F5 forage battewo jeeɓo on koko dartino ko ɓooyi on saaha on ɓe gaddi pompe ɓe gaddi tiwoji jaadi hen onne kadi wawi waɗede plongé wawi kadi fewnede heddi tan ɓe gaddino armoire ko on armoire moɓe gaddi o on manqui rewde lawol manda ko chinois mi anda kono on armoire waɗama hen kono armoire o martani hay hunde kono noon ɓe kolliri so allahu lam duccita ɗo e Daka o joɗade ɓe gadda armoire goɗɗo ɓe mbawa fewnude ɗum ha feewa kanƴe kala waɗe entretien e oɗo saaha mo kala ɓe gayni nder wuuro ngo o saaha ɓe goni koto Daka toon ɓe goni wadde entretien ɗin forage tawite toon ɗi kamɓe ɓe ganduɗa ko Asifor ɓe ganduɗa ko OFOR Asifor Madina Gounass wawi jaɓɓadeɓe wawi bismadeɓe wondinde mabɓe en yaada e mabɓe e nder golle ɗe ha oɗo saaha mo kalten o on saaha onmo ganduɗa ko wiyete ko Diatta ko Kolda woni kañum ardi Asifor Madina Gounass ardi kadi OFOR e nder duwamno Kolda kamɓe kala yiyantinde e Dakar naɓe Tamba naɓe guel nde ɗemen ɗo daaki e mbaɗa entretien forage tawde ene wuuro ngo ha toon to Daka to kala ɓe koddi foof ene rewi lawol hay ceerno goto ɓe tawani hen kamɓe kala noon ɓe beltanama sanne sanne ko musidɗo Amadou Samba Lo ɗo Madina Gounass feeɗo Weltare TV weltare ɓe fulɓe annodinma Sar Abdoulaye Amadou Samba Lo wuro teddungo Madina Gounass ɓoyatama jabbo hoɓe mum ɗo tan e 17 nduɗo hen lewru gam lulde alliyankore lulde balɗe 10 to Daka mo Madina Gounass ɗum uddi kumpital men ɗem ngala pula gendi leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie takkusana yoni e nder galle ceerno Alhaji Amadou Tidiane Ba to kay heyɗi ko on waktu yoni ha to ñabina e nder galle ceerno Data ha toon to mbahe e nder galle ceerno Yahya Dia kami ceerno Mamadou Sy e ko taari ɗum kala to leydi Mauritanie jillu hooreji leydi Mauritanie Mohamed wulde Cheikh Al Ghazouani hanki o kami délégation muɗum tawama toon to Paris laamogo leydi France duuɓi 6 teskede ngal jokkodiral to banggue hooreɓe lendi wonani hono noon kono nguɗo hen jillu koye bismago hooreji leydi France woni Emmanuel Macron maɓe kaldu ko fade banggue golle jokkodiral e gueɗe dendaɗe hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe 5 Sahel eɗen gandi maɓe kaldu ɗum eɗen gandi France ene jeyino e gembunoɓe ngal catal hakkude leydi Mauritanie leydi Mali Burkina Niger ha fayenma Tchad ko eɗen gandi ko fati ɗen leyɗele kala jalti ha heddi leydi Mauritanie leydi Tchad ko ɓe tan keddi e G5 Sahel ɗum noon ngal cetal maɓe kaldu ɗum kono kadi maɓe kaldu sifay nden kay kisala to Sahel e hoore mum eɗen gandi ɗi duuɓi kala hakkude leydi France kami Sahel yahani no fonno wawde yarude ni ko wayno Mali Niger Burkina e ɗen fannuji kala ko wona ɗum ko noon ciifande kewɗe banggue jotodiral faggude golle hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe kala woni hakkude leydi Mauritanie
kame leydi France keddoɗen koye leydi Mauritanie hewɓe finoɓe e nder leydi ndi Mauritanie oɗo saaha noon kolliti caɗele teskaɗe ko ɓeydugol coggu ko fati banggue gueɗe guura eɗin fannuji kala tenti noon taw kadi koye finoɓe e nder noksoɗe hoore mum woni hen kolliti teskeɗe ko fati banggue ɓeydugol to banggue wonande maaro nebam ɗum ko finoɓe toon to mars de la mosquée al maghriba walla mbiyen jeere al maghriba finoɓe toon kolliti maaro e nebam hewɓe hen teskima wonko ɓeyti ɓeydade hen ɗum ko caggal nde ɓeydino sifa ko fate carburant guilay gasoil hay gaz hayɗen gueɗe kala ɓe eri ko laamu ngu ha tenti catal toppitiɓe on fannu ɗeɗo en gueɗe nde jurnirte ha kala mum ɓuura wawde hejje e ɓesguji leydi ndi kala horejo leydi Mauritanie Mohammed Wuld Cheikh Al Azwani holliti ene ɓeyda jokkodiral hakkude leydi Mauritanie kame koridinor noon ko kore mokkim jeng on ɗum noon koye ñalɗi manditare koridinor ko nden o windi o télégramme faade ardiɓe koridinor naɓe gam ɓeydude guille cehilagal so laatima golle hakkude ɗeɗo hen leyɗele ɗiɗi ɗe kala équipe heedanɓe ɓe sarɗiyankoɓe ɗiɗo nangaɓe woni Mariam Al Cheikh kamne wondi kadi e on biteɗo Gemo Ashora ɓe ɗiɗo nangaɓe ɓe erima ɓe nde ɗaccirte ko ɓuuri yawde e yaccade saabu koɓe kaali ko ala kala ko boni ha saabo ngal nangal mabɓe ene duumo ɓen sarɗiyankoɓe ɗiɗo haalnoɓe ko fati sifa mbuñaari kame ceergol e ɓeydugol gueɗe ko fati nguura leydi ndi e nder ɗiɗon fannuji kala muɗum garten koye police gendi leydi Mauritanie ɓe ndentini ɓe jertini yogay laytirendo ha tenti noon hanki yogay laytiren to kolliti wonande won cukalel biftengel e nder noksot ɓe penni ɗin konguɗi ɓe kolliti ala en kala ko woodi aɓe ndentina honɗiɗen konguɗi wona konguɗi ɓuri wawde rokkude pinal walla goɗɗum ala kala ɗo cukalel bifta e nder leydi ndi haalaka noon noksot taw koye nder tinaɗi mabɓe walla taw wonko ɓe jalti aɓe jiilo e dow oɗona sifa opération de la gendarmerie ɓe pawi juuɗe mabɓe e trafic en hewɓe to banggue nguura kame carburant gonnoɗo heɓanede yaltinede leydi ndi taw koye sifa suuɗayru hewani lawol to keerol banggue hakkude leydi Mauritanie leydi Mali ɓe tetti hen wande nguura kewka no fewi kamne wondi kadi e carburant kewɗo e dow oɗon sifa armée leydi Mauritanie ɓeydi sembe e nden kay kisal yogay guure taweteɗe e nder hawdayni en toon to basse mo oriental ɗum noon ko teskeɗe armée leydi Mali liɓi toon antinaji kewɗi no fewi to banggue région hutortoɓe ɗum taw koye région de Mauritanie o ɗum noon armée leydi Mauritanie ɓeydi sifa nden kay kisala woni guure kewɗe teskanoɗe biyanoɗe armée leydi Mali ne ɗon gonno o saaha ɓen jalti ɗin nokkuji ko wayno Kalab al Ago ko wayno kadi Katul kame al Chat ɗi nokkuji kala muɗum ɗum noon koto banggue atku ko wona ɗum ko noon oɗo saaha finoɓe toon kolliti ngala haywe seeɗa ala koɓe cohli so wona sifa ndenka e kisala pittali mabɓe ɗum uddi kumpital men to Mauritanie paadena ko toon to leydi Mali région de Kaya wonande opération moɓe inniri taw ko opération oɗo sa addude nden kay kisala ɓesguji leydi ndi to dogo kolo ɗum noon ko to ñorodi Sahel nokkure ɗo Sandare ɓe kolliti ɓe ndewidima toon wonande pelle joguitiɗe ɓe keeɓi fandare motoje kewɗe kaptorɗe kewɗi ɓe mbawi tettude ɗum laati ko heccankoñede 12 avril 2026 konde en ɓe gaddi nde fiyande ndenka e lakkidde ɓen yahoɓe kame jewɗele men ha mbawa yaade leydi mumen taw koye kisal e ɗiɗon fannuji kala muɗum e dow oɗon sifa kala duwaña mo ganduɗa mo poste RMA kono ɓe kollitiɓe nangui quantité kewɗo no fewi taw ko cocaïne ken tono 92 boule woni koɓe tetti e rewɓe ɗiɗo iwɓe leydi hoddidi leydi Mali
aɓe natir leydi ndi ɓe gonno koye mini kar goto kamin mbiyama teb o sa enquête aji jokkama e ɓe rewɓe ɗiɗo gam andide o kanabisa hoto fano beele won laylaytol ngol ɓe jogui e nder leydi ndi Mali walla ala ko wayen wonde kala CNT eɗen gandi ko suudu sarɗiyeji leydi ndi hanki o arti e lulde muɗum nde lulde ko yurnitade ceergol carburant e nder leydi ndi kono kadi ko wona ɗum ko teskama toon Mamadou Hawa Gassama mo ganduɗa lebbi 7 ene tawituno e nder suudu dumbirde toon to Abidjan siftinde moon jeeno sababu ngol dumbu ngol ko nde wonno e leydi makko Mali o ñiŋino no feewi hoorejo leydi Côte d'Ivoire Alassane Dramane Ouattara caggal watten jillu makko noon to bowallaɗi diwaje ngal o fayi bowañe ko toon o wiyano teb o ñaawa kono kadi e ballal hoorejo leydi wawino yafade mo caggal lebbi 7 hanki onon o yiyama toon to CNT ɗen gandi koye terɗe CNT so jiiɗi mbiyen sarɗiyankoɓe leydi ndi ko toon o gollata jaydiyanke bireɗo Youssoufa Sissoko taƴanonoɗo gila nogase 3 lewru mars 2026 duuɓi ɗiɗi kaso teni kadi ne yoɓa million amende ɗum koye yoga e konguɗi o yaltinno e jayinde makko saktirde nden alternative konguɗi o haalno wiya woodani ɗin jeeyi sababu ñawore nodditade nde o nodditi beele o ustane ko taƴana ko jogori latade ko nogas lewru avril ndu no gonɗen so tawi haaji jomiraɗo duttoɗen ko aton to kaya karbira kewɗo hanki kam woni ko tetta ken tolno e 18 ujunere litre gasoil taw tetti ɗum ko cetal DRCC ko on woni police toppitiɓe oɗon fannuɓe erima ngal cetal toppitingal jeeygu e nder région de Khaya aɓe jertina ɓen waɗoɓe trafic ko fate carburant yogay gueɗe so joomum naggama ko satti koko fawete e dow muɗɗum to Guinée Conakry jagorɗo affaire étrangère mo leydi Guinée o holliti kanko Mori Sanda Kouyaté wonno koye jillu makko to Noksoda 120 ɓiɗɗo guinenajo hanki o jettima toon to bowalaɗi wayi ngal Gapsia ko wona ɗum ko e nder nden limore 83 ko rewɓe hen 60 e joyo ko sukaɓe hewɓe mabɓe noon jibina ko toon to Zouayrada woni hen kadi ko toon naywi ko wona ɗum kono ɓe kolliti gartagal mabɓe e leydi mabɓe wonaniɓe fartaŋe mawɗo no feewi eɗen gandi laamu leydi Guinée winditi ko ene tolno e ujunere ɓiɗɗo guinenajo oɗo saha juukiɗo e nder leydi Mauritanie yiɗɓe artude e nder leydi mumen finoɓe to Kanka ene tawi nder leydi Guinée Kanka hande ne jiiya e wuuro ɓurgo hewde yimɓe e nder leydi Guinée ɓuuri hewde hay Conakry hoore mum to legal bitegal Caravan heera ngal ɗon legal noon ne tawi nder hakkude Kindia wonande mbiyata déppode bois wonde leɗɗe moftete ko ɗum woni ko sumi hanki galleji kewɗi leɗɗe gonnuɗe saraji mum kala gonti ndondi hewɓe jalti kay kene pawi juuɗe koye ene goya ɓene picceŋi ɓene pofla juuɗe mumen moni kala ne wiya faya koye julde saaha ko cattuɗo o saaha ɓe mbalata ko yebde koode ha weeta ɓe ngala to ɓe goni hewɓe mabɓe noon takki ko ɓen kilneɓe araɓe sodde so tawi cimmima beddo megoji ɗin megoji jeeyi sababu ɗe caɗele kala biyeteɗo Mamadou Siré Fofana holliti kayitaji makko administration guila e ɓesgumo kala haydara heddaki waɗani mayɗo kono kam kala koɓe joguino guila e kayitaji kam ko fulɓe mbiyata ko haydara heddaki hena to leydi Benin caggal sumgoji bannoɗi ñande 12 ndu lewru eɗen gandi ko alet jawtuɗo henno taw koye ɗin candidat ji ɗiɗi candidat laamu e candidat lundo cetal sumgoji leydi ndi sakti holliti kanko on biteɗo kanko on biteɗo Rumi Walde waɗani Mariama Talata woni inde makko o woni jagorɗo faggudu mo leydi Benin e laamu Patrice Talon gorko mo duuɓi 49 ko tigi woni mo hooreji leydi jeltuɗo hooli koɗo hen ɓiɓe leydi ko holi ɓe cuɓi kala temedere ɓe dokkimo hen 94 piccal ndiga joyya ko waɗa ɗum ko noon Paul Honkompe on woni lundo ngo jabɗo defen mum foolama onne kadi ɓiɓe leydi koolaki ɗum ɓe dokkimo kala 105 piccal 95 firti ko foolama no feewi ko waɗa ɗum ko noon kanko Romi Walde oɗo saha o yetti ɓiɓɓe leydi kala o holliti
ma o darono ɓiɓe leydi bene kala e nde hoolare ma wat doole makko kala tenene teska ko jagoɗo ngarɗuɗo to banggue faggudu wawde gollade yencinande leydi ndi bene o saaha gonaɗo jeheten ko toon to Soudan hande waɗi 15 lewru avril eɗen gandi 15 lewru avril 2023 ha 15 lewru avril 2026 duuɓi tati tengurengu nde haare bonde fusde leydi Soudan wari ƴiƴiƴe sukaɓe ɓe mbaɗa viol hewɓe mbaɗa galleji pusa faggudu leydi tawi ha laaɓi loni holliti ala kala meɗɗo yiide nde bonande hono nde bonande wadde toon to Soudan ko waɗi toon ko 14 million ɓiɗɗo Soudanajo woni dogɓe woni hen paayi banggue Égypte woni hen kadi paayi banggue Éthiopie woni hen paayi toon to leydi Tchad woni hen kadi tawete koye seɓɓitere leydi ndi ɗum ko hakkude combat généraux ji ɗiɗi hakkude Abdel Fattah al Burhana o général mo yattita caggal ne wonde général Hamdani onne kadi holliti yattita caggal hakkude paramilitaire kame général mo militaire ɓe ɗiɗo moni kala ne wiya kañum ɓuuri forde ko ɓe ɗiɗo de gaddi caɗele leydi ndi ndi ganduɗa ko maayi ko ene ɓurti no feewi e hollidde wonande loni to leydi Cameroun Papa Léona 14 woni gardiɗo Vatican Issa Yankoɓe iwi toon to Algérie laamu ko leydi Algérie ne tawe hande o toon to Yaoundé ma o joɗoɗo leydi Cameroun ma o joɗoɗo e Paul Biya maɓe mbawa yewtidde toɓɓe jaaƴe no feewi ko waɗa ɗum ko kadi ma o haala caɗele taweteɗe toon to Angalfon Bafoussam e kono nden kala beele jaam ene wawa artude toon ma o huccodire Issa Yankoɓe ngam o saaha wasiyadeɓe ko fate gueɗe moƴƴe dendaɗe ɗiɗon fannuji paɗena koye joolam jeɓeri toon to Moyen Orient jonde hakkude délégation mo leydi Israël e mo leydi Liban toon to Washington États-Unis d'Amérique ɗum noon ko chef de la diplomatie américaine woni Marco Rubio on ardi nden jonde kaldigal hanki ala kalɗo nandira ko waɗa ɗum ko noon subaka hande o ko piyanɗe mawɗe goni ko nana iwde toon to Israël faade leydi Liban e takkoji Beirut Liban kañumne Hezbollah wultinani kañum itti rokkataji kewɗi weddima e nder leydi Israël hayso tawi woni kaldigal ne jokki kam piyanɗe ɗe ndeƴani woni to piyanɗe ndeeƴi ko hakkude Israël kame Iran faade États-Unis d'Amérique hayso ngal kaldigal ngal ganduɗa ala kalɗo nandira ɗum ko caggal wonande nde yomni kala laana kene tacca e cangol Dormoz faade toon to leyɗele goɗɗe eɗen gandi Amérique kañumne uddi banggue goɗɗo beele kala laana jobka so ari ɗon rutto beele ko fate banggue wonande ko yoɓanno Iran ko ene natta beele Iran natta nanude haalis Iran noon oɗo saaha holliti so Amérique ittani o blocage mo waɗi o kañum koko uddoyta maayo woɗe o gon mbiyata mer rouge toon kadi so uddi toon ko caɗele mawɗe jogori wontude ɗum ne kadi eɗen gandi Rebel mo Yeminika holliti kañum ma fuɗɗoni uddude oɗon banggue eɗen caɗele kala Italie kame gouvernement muɗum woni gouvernement mo leydi Italie hoore jaggoɗo leydi mum woni Meloni o holliti ɓe dartini nden sifande nandiral wonnode hakkude laamu leydi Italie kame armée leydi Israël to banggue armement ɓe dartini ɗiɗon fannuji kala ɗum koye fiyande nde Israël jokki wadde toon to leydi Liban Turki ko ene tolno e yimɓe nayo goni wasde pittali men no gasi jeeyo gañi en taw koye piyanɗe bannoɗe hanki e nder école goto e nder leydi ndi toon to leydi Turki batto réfugié ji royanike woni Rohingya en ko ɓen iwnoɓe toon to Bangladesh ene payi toon to Malawi ko on batto woni juuɗo ken toon e 150 taw ko Rohingya najo ɓen réfugié ji ko ɓen goni yooliɓe hen porté disparu majji hande jiitaka e wiide Hacher noon ko cetal jeeygal e nder loni musidɓe tedduɓe ɗum ɗo heno wonno kumpital ngal min gaddanno moon kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketkimalaki jaam Allah hiranena